hande de ko jinmi addande yimɓe ko ene heewi heewani kañum de ko sehilaɓe ɗiɗo ene mbaɗi ɗo voyage hen goto noon ko capato Mauritanie naji hen goɗɗo ko Baye Fall Sénégal naji ɓe joole avion eɓe mbaɗa voyage avion mo noon ma deteɗi less avion to daɓɓiti yimɓeɓe ene caama to yimɓeɓe gone samɗo tan capato Allah wallimo o jaggue jamɓe woni weltude Baye Fall o kañum ene regga tan ha jaggue makko ene ɓoɗa jaggue koyɗe makko avion ene weeya yimɓeɓe ene caama par goto ma deteɗi joni noon o wi Baye Fall o ɗaccam Baye Fall o sali o fetti sali o ngati sali o miiji holko foti wadde mbata Baye Fall o ɗaccam o miiji Baye Fall o ina jiɗi Serigne Touba o wi kala jiɗɗo Serigne Touba yo foɓɓu kelle muɗum dow tan Baye Fall o foɓɓi kelle muɗum dow tan Baye Fall o saami leydi Mali